على الأصول والفروع بمبي نفقد هاجوني أصلي جما كوني أصول ندو كو يمم إبامم إتان من هايتي دو كوني والفروع كويتي فروع كو بنجبين دا ولا بنجبين وي نفقد بيدو كدي كانكو مالك إشافي وي دمنا كدي كو واجب وما أدا ذلك كلا كو وانا بيدو يما إبامma إبيب ما بنجبين دا كلا نفق إما وانا بين كدوم هوندي يدان دتان كونو وانا واجب وأما أبو حنيفة on wi ko nafbude ha joni nani dey nafbude e jinnabe mudum dum ko hunde waddinde nafbude en damum e sifa kubta dindo dum ko hunde waddinde wa amma imam malik imam shafi'i ben kertini be bi nafago o nafbude ma an usul ma wonbe sababu ha garda asliji ma yumma e bamma e wonbe dowma e nafbude kadi ko woni furu' ma ko woni lesma bibbe ma e bibbe ma e ko taari ma baade ko nandi hen o wi de do gede fof walla kambe dide be bi de do gede fof nafbude ma dumen so tawi ala samol dumen ko wajibu ko hunde waddinde ma wana ciki tenni tan ala ko min jeyi jawdam tan baɗmi ko mbelami ala wawi wiide noon kono arlo men ɓe no jogui no jaggiri no pamiri e firo aya alqur'ana mo Allah haali o eno Allah haaldina sallallahu alaihi wasallam ni ko jiiɗa e fam men sa teskima yo Allah dandu en e goto men fof wiide ko jawdam ko min liggi mbaɗanmi hen koko mbelaɗa ko mbelami heewi ɗo neɗɗo goto men arti caggal ɗanngal yumma wima rokku kaari biya ala min mi wawa min jawdam ndi wona mbiɗo ko belani wona noon poɗɗa wadde wona noon poɗɗa wiide wona noon poɗɗa waade ɓeɗo jinnaɓe ɓe Allah waɗi jeese meɗen aɓe keewi koɓe kalante en ko fawi koye haala Allah walla haano sallallahu alaihi wasallam nde wonno koɓe mahaɓe ɓe naha e jokkere en ɗam enen noon yonta men hannde ko yonta tubakagal yo Allah yaafo naati e men cikkuji goɗɗi naati e men goto fof ko hooram mi wondaka mo wona ko jiɗɗo jawdi yo yaa o liggoyo min komi liggiɗo min ko feccam banni wala no foti won julɗo o gonɗinɗo Allah o jaɓɗo sunna na sallallahu alaihi wasallam o wona non foti wonde julɗo o ko so tawi o dañi o nafɗat o fiɓa kadi kala nde o nafɗi ɗum woni sababu o ɓeydorte ɗum woni sababu o ɓeydane ɗum woni sababu ɓeydate ko neɗɗo dañata ne ɓeydo ko wama anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu kala nde guittuɗa e jawdi ma nafɓuɗa fewde e lahal Allah e lawol Allah e jokkere en ɗam ɗum woni ko Allah ɓeydantuma so tawi noon mo dokkuɗa o aɗa yawa eɗen jawa neɗɗo rokkuma dokkani guitta ujunnaji nogas dokka neɗɗo wima Allah jarama yo Allah yotan kaari ujunnaji nogas limmi ɗoren dokkumomi ala ko wiyata kam sona yo Allah so tawi o ardi e ma ha yo Allah yob ɗo haɗete sabu so kanko woni etade jiɗɗa ko askinanma yumma en bamma en tanen ɗum jiɗɗa ɗum ina heewi haala tawa hen sahaaji so ɓooyi yeegode natoya hen so Allah dandima an e wadde yeego ngo so wima yo Allah yob tan o deƴƴi walla o wima yo Allah lumtin o deƴƴi andu ko ɗo katuri duwaw haaɗi sabu so Allah ina yoɓa Allah yoɓata ko fodde mum martaba Allah o ko fotino on Allah yoɓata kadi wonti yo Allah yaafomi konngol ngol e si waade no farilla e Allah ni yobdema sabu ko kanko wi Allah wi ñaagoɗe kam mi rokka on oɗo andi ko donkuɗo wawde yobde o ñaaguima Allah yo Allah yoɓanmo o maccuɗo Allah wi mi jaɓi Allah yoɓanma o ko nandi hen jokku jeef fatizal qurbe haqqahu wal miskin